Gorko dimo daneejo mo haɗaani ɗaɓaani bonnaani jikki ñama kala jañaago to ɓe tetti ɓinngal jarga tan kumen kono mo dañi ɓeen waasaani. Amadou Moƴƴo ɓii Jibi Huudu. Albarka gorko dimo moƴƴo haa no feewi. Albarka gorko dimo mo wonaa foomuru, wonaa foomtu mulla, wonaa dimo ñaage jawdi wulla. Albarka gorko dimo mo wonaa foomuru, albarka gorko pulu maana ngala ma joom bisimilla, maare milla e demgal galle baamum. En ngonciti banda o deuxième phase. Albarka gorko pullo belɗo hollirde, belɗo sifaade, belɗo mande. Anndi so banda o weli pullo ko ɗum woni ko min njiɗi. So banda o metti kadi ko souvenir hakkunde ma maana ngara ma yiɗ ma e sehilaaɓe ma. Haa kaalden gorko pullo mo haɗaani ɗaɓaani bonnaani jikki ñama kalaaje ñaagotooɓe. Biyeteeɗo Ba Ama Jibi Huudu. O wi o salminiima Keita Sali Sambo. O wi e dow innde kaawiraaɓe. So Abou Samba mbeltoɗaa. E Diallo Abdoulaye Demba mbeltoɗaa. E so Kalidou Dioula. Gorko dimo daneejo 46 joom ne teddu ɓinngal jarga tan kumen. Mo bonnaani nokku ene wiye Antin. E Dia Samba Jibi mbeltoɗaa. O wi no maɓɓe e jettooɗe maɓɓe ñaami kayitol 500 ubbi albarka. Ba Ama Jibi anndi so pullo moƴƴi walla yooɗi. Foti waade kono mbaɗa ni mboɗeeri kono mboɗeeri jala siide ñaage ñaw ñaar teddu ɓinngal jarga tan kumen kono mo dañi en waasaani. Gorko pullo moƴƴo haa no feewi, gorko pullo mo wonaa foomuru, wonaa foomtu mulla, wonaa dimo ñaage jawdi wulla. Innde nde. Dia. Albarka. Ina ɓadi hunu kono meere meere heewaani ɗum heɓ. So dimo gollaani nanata. Ɗo nodda gorko Jaw Dali Buuli Jengele Boɗaajo gorko Jaw mo wonaa foomuru, wonaa foomtu mulla, wonaa dimo ñaage jawdi wulla banndiraaɓe a sela biyete Alsan Moƴƴo maana ngana maaɗa ɓii Samba. Haa kaalden e Jalli Mbege Mbeelo carte udde laabi jalluɗi ngalaa bonde biyeteeɗo Jallo Aliou Samba Hawoyel. O wiya dow innde Ba Ama Jibi gorko pullo jooɗanaaɗo jonnde nde. O wi tawi woni kadi ko deuxième phase woni mo ngoncirɗen. O wi ina woodi sukaaɓe tawi ko yaadiiɓe ɓe ngonaa yejjiteeɓe. E dow innde Sow Ifra Aliou. E Bari Ifra Demba mbeltoɗaa. E Diallo Jibi Abdoulaye. E Diallo Hammad Demba Cewngel. E Diallo Amadou Ismaïla noddirteeɗo Amadou Kecel. O wi tuggan ma e ɗo e mbaalu ɗo ngonɗen. Haa naatan ma nokku ana wiye Yoogi. E dow inɗe maɓɓe e jettooɗe maɓɓe ñaami kayitol 500 ubbi albarka. Aliou Samba Hawoyel, so gorko pullo moƴƴi walla yooɗi foti waade kono mbaɗa ni. Walla wayno tan miite mate galo siide ñaage ñaw ñana teddu ɓinngal jarga tan kumen kono mo dami en waasaani. Egga tillo eggene tillo heɗo belɗo ga beeri seeya. Haa kaalden gorko pullo mo wonaa foomuru, wonaa foomtu mulla, wonaa dimo ñaage e jawdi wulla. Banndiraaɓe a sehilaaɓe jooɗanaaɗo kader suugoyni biyeteeɗo Ba Amadou. O wi haa jooni ko innde maana ngana maana banndiraaɓe rewɓe. E dow innde Sow Salamata Haruna jeewo jam o. E Ba Haajel Jibi mbeltoɗaa. E Diallo Aminata Mamadou Billal Biama Jimmi Rabbi min wasaaka ngaari. Debbo pullo gonɗo 46 joom neydi to aynaaɓe cuutinkooɓe. E Sow Oumou Dembel Billel Biama Jimmi Rabbi min wasaaka ngaari debbo pullo mo bonnaani jammaaje nokku kan wiye Saabu Siré. E Dia Hawwa Dembel. O winɗe maɓɓe e jettooɗe maɓɓe ñaami kayitol 500 ubbi hakkunde aynaaɓe e sippooɓe albarka. Amadou Jibi Huudu albarka pullam. Albarka gorko pullo belɗo man, belɗo sifaade, belɗo maana ngara maɗa haaldude, albarka gorko pullo belɗo hollirde. Haa kaalden e miñiraaɗo tedduɗo biyeteeɗo Ba Oumar Jibi. O wiya dow innde banndiraaɓe rewɓe. Ba Haajel Jibi mbeltoɗaa. E Ba Faati Abdoulaye. E Jaawa Karjatu Demba mbeltoɗaa. E Dia Faati Jibi mbeltoɗaa. E Dia Kumba Jibi mbeltoɗaa. E Diallo Dieynaba Amadou. E Dia Dieynaba Mujji mbeltoɗaa. O wi innde maɓɓe e jettooɗe maɓɓe ñaami kayitol 500 ubbi albarka. Albarka billal biyama jemere mbimi wattaka ngaari debbo pullo mo haɗa e dawaani bonnaani jikki ñama kala ñaaka toɓo wona fomul wona fomtu mulla wona dimo ñaage e jawdi wulla. Anndi so debbo pullo moƴƴi walla yooɗi foti waade kono mbaɗa ni walla wane billal biyama jemere mbimi wattaka ngaari. Debbo pullo gonɗo 46 joom neene biyeteɗo Sow Haaji Abdoulaye. Jooɗo walle biyeteɗo mana ngana mala Amadou Abdoulaye albarka jammaaji e leydi Mali Mamadou Madalla. Haa kaldeɗo debbo pullo 46 joom neene biyeteɗo Haajel Moƴƴo ɓii Jibi. O wiya dow innde mawniraaɓe Ba Oumar Jibi mbeltoɗaa e Ba Amadou Jibi mawniraaɗo tedduɗo o e Ba Jibi Abdoul e Ba Kalidou Abdoul mbeltoɗaa e Ba Alassane Abdoul mbeltoɗaa e Ba Idrissa Jibi mbeltoɗaa. O winda maɓɓe e jettooɗe maɓɓe ñaami kayitol de sa uggi e Haaji Jibi albarka. Anndi Ba Haaji Jibi so debbo pullo moƴƴi walla yooɗi foti waade kono mbaɗa banndiraaɗo debbo wona banndi debbo wona fomuru wona fomtu mulla wona dimo ñaage e jawdi wulla. Albarka. Anndi mi wiima so debbo pullo yooɗi foti waade kono mbaɗa walla wane billal biyama jemere mbimi wattaka ngaari debbo pullo mo ndewɗumi heewi juuti banndiraaɓe a sehlaaɓe. Kono ɗum wonno jammaaji e leydi Mali Mamadou Madalla. To ɗo wiyetee Guppu Kunda banndiraaɓe a sehlaaɓe. Biyeteeɗo Kumba Moƴƴo mana ngala maɗa en mbimi taw ko ɓii Samba. Ɗon mbimi billal biyama jemere mbimi watta ngaari debbo pullo goɗɗo 46 joom ni tettugal jarga tan kumen kono mo dañi en wasaani. Biyeteeɗo Jaaja Moƴƴo mana ngala maɗa en mbimi taw ko ɓii mana ngala maɗa en Mbay. Moƴƴo wande Samba Mbay takko biyeeji. Joɗɗo wande Kumba Mbay takko biyeeji subakaaji dammugal galle baaba ɗum wonno weli noon ko waado waade jabbe jabbe ko wallata albarka pullo. Noon woori haa naati nokku ne wiyee Kaye Sambal Haawa, jennga waɗa pooye surka tawi sumaani, ruumaano billal biyama jemere mbimi watta ngaari debbo pullo biyeteeɗo Kayel Moƴƴo ɓii Keɓa Hammadi Aali. Kono mi yiɗi ɗon e debbo pullo mo haɗaani ɗawaani bonnaani jiknama kalaaji ñaagotooɓe biyeteeɗo Amara Moƴƴo ɓii Ousmane Doga. Joɗɗo wande Faati Ousmane Doga to aynaaɓe Njaaw, albarka subakaaji leegal ne wiyee Karaŋ Karaŋ nokku ne wiyee Kaye Sambal Haawa. Weli noon ko waawde. Haa kaalden gorko pullo biyeteeɗo Dia Moussa Abou. O wiya dow innde giƴiraaɓe e dow innde Sow Hamidou Samba mbeltoɗaa e Diallo Mamadou Amadou e Dia Ceerno Samba mbeltoɗaa. O wi ɓeeɗo ko sukaaɓe gollooɓe baali haa no feewi. O wiino maɓɓe e jettooɗe maɓɓe woni kayitol de sa uggi albarka. Dia. Jamilam Dia, nguurndam Dia, Ali Jannga Dia, kala ko weli en njettuɗo men Dia. So pullo moƴƴi walla yooɗi foti waade kono mbaɗon ni. Ɗo noon noddata miite mate galo siide kono ko ñaage ñaw ñala teddingal jarga tar kume mo dami en wasaade gorko pullo biyeteeɗo Diallo Amadou Mamadou. Albarka jammaaji en nokku ne wiyee Bogoy Beleeri Bantiŋeeje Baaba Nomma Ñebbe Janaare Janaare e juurotooɓe. Ruumaano gorko pullo biyeteeɗo Oumar Moƴƴo mana ngala maɗa ɓii Samba. Ɗon tawmi gorko pullo biyeteeɗo Hammadou Samfaate, Abou Samfaate, Aissata Samfaate. Albarka subakaaji e dammugal galle baaba nden mbimi gorko pullo biyeteeɗo Adama Jama Nduyeejo. Moƴƴo wande keccel Jama Nduyeejo. Kono ko ruumaano gorko pullo biyeteeɗo Ba Samba Silli. Moƴƴo wande Jigil Silli, jontaaɗo wande Aminata Silli. Albarka jammaaji e dammugal galle baaba nden mbimi gorko pullo biyeteeɗo Beerel Moƴƴo ɓii Mbay. Moƴƴo wande Zakariya Mbay. Haa kaalden e billal biyama jemere mbimi watta ngaari jeewo jamma. Biyeteeɗo Sirel Moƴƴo ɓii Haaruna, noddirteeɗo Salamata Haaruna Nooto. O wiya dow innde miñiraaɓe Sow Amadou Haaruna mbeltoɗaa e Sow Aissata Haaruna e Sow Mayram Samba mbeltoɗaa e Sow Mansour Haaruna e Sow Haaruna Demba mbeltoɗaa e Sow Samba Demba mbeltoɗaa. O wiino maɓɓe e jettooɗe maɓɓe ñaami kayitol senge sawdi albarka. Sirel Haaruna, albarka debbo pullo goɗɗo 46 joom ne teddungal jarga tan kumen kono mo dañi en wasaani. So Sirel Haaruna so debbo pullo moƴƴi walla yooɗi foti waade kono mbaɗa ni. Walla wane billal biyama jemere mbimi watta ngaari debbo pullo goɗɗo 46 joom ne teddungal jarga tan kumen kono mo dañi en wasaani. Ege tillo egene tillo heɗo beeri doge beeri teeya. Banndiraaɓe a sehlaaɓe biyeteeɗo mana ngala mana gange faari mana ngala dal maɗa taw mbimi ko Ibra albarka jammaaji dammugal galle baaba toɗo ɓe tebtirimi aynaaɓe nayi ɗum wonno. Ɗon mbimi billal biyama jemere mbimi watta ko ngaari debbo pullo goɗɗo 46 joom ne banndiraaɓe a sehlaaɓe biyeteeɗo Kari Moƴƴo ɓii Yero noddirteeɗo Jaddel Yero Nooto. Subakaaji dammugal galle baaba weli noon ko waawde waade jabbe jabbe gollaade. Sirel Haaruna albarka. Haa kaalden gorko pullo biyeteeɗo Sow Amadou Haaruna. O wiya dow innde Sow Sirel Haaruna ko banndiraaɗo debbo tedduɗo. E Sow Aissata Haaruna mbeltoɗaa. E Sow Mariama Samba mbeltoɗaa. E Sow Kumba Haaruna mbeltoɗaa. O wiino maɓɓe e jettooɗe maɓɓe ñaami de sawdi albarka. Albarka Amadou mo Amadou Ama limo gamme peccaw arsu kaaji ɓuraade duuɓi kono ko caliɗe miñeede banndiraaɓe sehilaaɓe. Sa nani Sow Amadou Harouna cikka foti kono Sali Samba kaalo o ni ala. Ko ceŋanangel ceŋineede kaŋŋe o ŋaasir ɓiɓɓe nawleeɓe hakkunde aynaaɓe e sippoɓe albarka pullo. Anniniima ɓii pullo so ɓii duuɓi 7 kala ko jiiɗa ina golla koye jikkuji mum jeeya. Sa hulɓini ɗum jogii koye jikkuji mum jeeya. Sa ñaagii ɗum haɗi kadi anndi koye jikkuji mum jeeya. Anndi dokka jawdi ko jaabaɗo haa no feewi. Sow Amadou Harouna albarka korso wonde Sirel Harouna. Haa kaalden gorko pullo kalan Siré joom neydi biyeteeɗo Sow Ibrahima Aliou. O wiya dow innde banndiraaɓe rewɓe. Jallo Kumba Demba mbeltoɗaa. E Jallo Fadima Ismaila lollirɗo Tanja. E Ba Malel Isma. E Jallo Fadimata Demba. E Sow Mari Aliou banndiraaɗo debbo tedduɗo. E Sow Haaji Abdoulaye Daka, debbo pullo barowo baali dokki o kaalisaaji mawɗi e dammugal galle baamu. E Ba Ramata Balla Bilal Biyama Jimmere Bimɓe Wattaaka Ngaari, debbo pullo mo bonnaani nokku men Samba yiɗi e bonnaani toɗo wiyetee Beeta aynaaɓe nayi. E Ba Aissata Demba mbeltoɗaa. O wi innde maɓɓe e jettooɗe maɓɓe ñaami kayitol de sawgi albarka. So Ibra Aliou so pullo moƴƴi walla yooɗi foti waade kono mbaɗani moƴƴa wonde Penda Aliou jontaɗo wonde Maari Aliou albarka sumkaaji e dammugal galle bamma kono albarka jammaaji leydi Mali Mamadou ma Dalla pullo. Haa kaalden gorko pullo biyeteeɗo Ba Abdoulaye Mamadou. O wiya dow innde giƴiraaɓe. Dia Abdoulaye Samba mbeltoɗaa. E Ba Abdoulaye Amadou. E Sow Oumar Yero. E Ba Moussa Mamadou mbeltoɗaa. O wi innde maɓɓe e jettooɗe maɓɓe ñaami kayitol de sawgi albarka pullo. Ɗo noon to gorko pullo mo haɗaani ɗawaani bonnaani ɗiɗi ñama kalaaji e ñaagotooɓe ɗum Samba Cermaan Samba yoɗo golle moƴƴe mbaɗaɗe biyeteeɗo Sow Samba Gam. Jooɗo wonde Amadou Gamo korsi wonde biyeteeɗo Kumba Gamo. Kaalten koye gorko pullo mo haɗaani ɗawaani bonnaani ɗiɗi ñama kalaaji e ñaagotooɓe. Kaalten koye Bilal Biyama Jemere be min watta ngal debbo pullo biyeteeɗo Faari Moƴƴo ɓii Abdoulaye. O wiya dow innde Ba Ama Jibi. E Ba Oumar Jibi mbeltoɗaa. E Ba Abou Jibi mbeltoɗaa. E Ba Kalidou Abdoul. E Ba Jibi Abdoul mbeltoɗaa haa no feewi. E Ba Alassane Abdoul. Abdoulaye Mamadou. E Bari Mariam Dara mbeltoɗaa. O wi innde maɓɓe e jettooɗe maɓɓe ñaami kayitol 5 sawgi albarka. Golli gollal waɗi baɗal ko debbo pullo goɗɗo kara Siré joom ni. Albarka. Anndi mi wiima Ba Amadou Djiby. Gorko pullo mo haɗaani ɗawaani bonnaani jiɗ ñama kalaaji ñaagotooɓe kettuɓe ngal jargataani ko men kono mo dañ men waasaani. Bara sako ñalngu ñaaƴa ñalngu ñalngu keddiro joomiraaɗo reena ɗumen. O wi maara ngala maɗa ɗo gaaji ɗi mbaklitaɗo omo welti haa no feewi waɗi ko gorko dimo danejo 40 Siré joom ni kettuɓe ngal jargataani ko men kono mo dañ men waasaani. Mbiɗon ko biyeteeɗo Ba Ama Djiby Huuɗo Senge sa uggi e haala ka kadi mana ngara maɗa heewaani golle ɗe pamɗaani e dow innde gorko pullo jooɗanooɗo kaden souvenir o. Albarka. Tuure Bocar Amadou albarka jammaaji e bogoy beleeri bantiŋeeje baaba no moñe mbiya janaale janaale e juurotooɓe. Tuure Bocar Amadou albarka ɗo kawra kala ñeeñe ñeñaaɗo e nder ñeeñɓe. Banndiraaɓe am sehilaaɓe, sehilaaɓe dutti ngoni banndiraaɓe. Gorko pullo 40 Siré joom ni tettuɓe ngal jargataano ko men kono mo dañen wasani e gatillo e gene tillo heɗo belɗo ga beeli teya. Anna ma caaki ma sirani moɗeri don moɗeri jala sidi e ñaage e ñawra ñalaade. Ko biyeteeɗo Mamadou Moƴƴo mara ngara mara ɗi baru. Jettaaɗo Dia, jabilam Dia, nguurdam Dia, ali Jalla Dia, kala ko weli en ƴetti ɗumen Dia. Ko biyeteeɗo Mamoudou Bari Baru. Ko biyeteeɗo Mamoudou Baru, banndiraaɓe am sehilaaɓe. Jettaaɗo Dia. Gorko jawɗali buuli jengele boɗaaji, gorko pullo mo wona fomru, wona fomtu mulla, wona ndimo ñaage e jawdi wulla. Gorko pullo mo telfoŋaaji keewi sonde hakkunde mum e Keita Saliou Samba Jammel. O wi o yettima e hirde e jooni jooni 3000 ugge, ɗum woni 3000 mbuuɗu hakkunde aynaaɓe e sippooɓe. Omo welti haa no feewi albarka Dia. Anndi so gorko pullo moƴƴi walla yooɗi, seydi Dia am way foti waade kono mbaɗa walla wayno mboɗeeri dono mboɗeeri jala sidi e ñaage e ñawno ñalaade kettuɓe ngal jargataano ko men mo dañ men waasaani. Mi waddini ni noon e gorko pullo dimo daneejo haa no feewi, gorko dimo moƴƴo haa no feewi. Gorko pullo ma Malang Alaba tan mi tema te ngalo Sidi Ñaage ña kettingal jarga tan ko ñama dañ men wasa. Bandiraɓe sehilaaɓe biyeteɗo Sowdu Moƴƴo ɓi Abdoulaye Magne. Pullo ɓuri jamaaje e to ɗo wiyete mbimi Malang Alaba maɗa suufa. Pullo ɓuri jamaaje e Guénétire, kono pullo ɓuri jamaaje nokku en jeewo aynaaɓe nayi. Gorko pullo téléphone Sali Samba Jamil kawre nokku en ɓe sehli Babe Guitab. 20000 e ɓe haala kono ɓe ɓaane e golle. Mi waddini e gorko pullo biyeteɗo Abdoul Moƴƴo ɓi Harouna Salli. Albarka jamaaje damgal galle Baba nokku en ɓe gudol aynaaɓe nayi. Ɗon timi gorko pullo biyeteɗo Kalil Moƴƴo ɓi Cidil. Min noon ko waawde waawde e jaɓde jaɓde e gollaade anndi mi waawi mi waɗi pullo ko gonga mi waawi waɗaade ko fenaade joomum waawa. Mamoudou Boru Albarka. Ɗo noon to Mboɗeeri, ɗon Mboɗeeri Jala Sidi e Ñaage e Ñawa ketto ɓingal jarga tan kumen kono mo dañ men wasaani. Fulo ma nana ma sehli ma mona jeewa korle ma. Gorko pullo gonɗo 46 joom nen mbiɗo Jallo Moustapha Bambo Samba Sira Kaba. Joɗɗo wonde e Saydou Bambo min mbiɗo men jokkere en ɗam. Anndi mi wiima maala ngala maala ma moƴƴi ɗi baru. Ɗo nodda Billal Biyama Jime. Heɓri min ngotta ngaari debbo pullo mo haɗaani ɗaɓaani bonnaani ɗi kema kala je ñaaka bandiraɓe sehilaaɓe biyeteɗo en ɗo. Sukaaɓe mbiɗo maala ngala maala mbimi Aminata moƴƴo maala ngala maala. Tawake ɓi lamtoɗo moƴƴo Mamma Sambi. Ha ka dena gorko pullo mo haɗaani ɗaɓaani bonnaani ɗi kema kala je ñaaka toɓe biyeteɗo Ba Abou Djibi. O wiya dow innde mawniraaɓe. Ba Ama Djibi mbeltoɗa. E Diallo Hammad Demba mbeltoɗa. E Ba Oumar Djibi mbeltoɗa. E Diallo Hamidou Dem. E Ba Djibi Abdoul mbeltoɗa. E Ba Kalidou Abdoul. E Ba Idrissa Djibi. E Ba Alassane Abdoul. O wi innde maɓɓe e jettoɗe maɓɓe ñaami kayitol 5 saw gasoranaɓe sippoɓe albarka. Albarka gorko dimo dane 46 joom ni kettugal jarga tan ko memo dañna wasaji. Jawa Yagoba Sule ɗo noon nodda gorko pullo mo haɗaani ɗaɓaani bonnaani kema kala je ñaagotooɓe. Kettugal jarga tan ko men kono mo dañen wasani ka tillo e gene tillo heɗo birɗo ka biili key. Mboɗeeri joni mboɗeeri Diallo Sidi e ñaage ñaag gorko jombo mona fof mo wona fof mo mbiyeten Diallo Souleymane Yero. Ha ka dena gorko pullo mbiyeten Diallo Hamidou Demba. O wi ɗo jooɗanen gorko pullo mo haɗaani ɗaɓaani bonnaani kema kala je ñaagotooɓe. Ba Amadou Djibi Kadel Sow wonir ko mawniraaɗo tedduɗo. O wiya dow innde mawniraaɓe Diallo Hammad Demba. E Diallo Abdoulaye Demba mbeltoɗa. E Diallo Adama Demba mbeltoɗa. E Ba Oumar Djibi. E Ba Abou Djibi mbeltoɗa. E dow innde mbaɗiraaɓe. E Ba Moussa Abou. E Dia Ceerno Samba mbeltoɗa. E Diallo Mamadou Amadou. O wi innde maɓɓe e jettoɗe maɓɓe ñaami kayitol 5 saw ƴakkunanaɓe sippoɓe albarka pullam. Ɗo nodda gorko pullo mo haɗaani ɗaɓaani bonnaani ñama kala ñaato mbiyeten Diallo Abdoulaye Djibi noddirteeɗo Bullel Djibi Daoud. Nodda gorko pullo mo haɗaani ɗaɓaani bonnaani ñama kala je ñaagotooɓe. Kettugal jarga tan ko memo dañen wasani mbiyeten Dia Souleymane Dembo. Albarka jamaaji e Fouta nandu bon. Caggal sanni ko boni yoɓa ñaayi ɗo so juma to timte senge ɓe say kono tan waliyaɓe. Gural Ceerno Kalid kam haarande mbel wonno. Noddu gorko pullo biyeteɗo Amadou Ousmane Ɓoggel. Albarka tan yimɓe nokku ɓe Fouta no ɓon noon yimɓe bandiraɓe sehilaaɓe biyeteɗo Kaali Moƴƴo ɓi Bokar noon Kaali Mara Ngana Mara Jeewa Yaya. Ha ka nder bandiraɓe sehilaaɓe Dugu Samba Ceerno Samba Yoro golle moƴƴe baraɗe biyeteɗo Ɓuli Samba Amadou noddirteɗo Samba Hourayi. O wiya dow innde gorko pullo baɗanteɗo banda o Ba Amadou Djibi Huudu. O wi ina waawi taw, tawno ko jonde nde, kono o yettiima saga maɗa ngara maɗa kadde ɗo wakkita deuxième phase ɗo. O wiya dow innde sehil makko mo hutaaki o yawaaki hay saha Allah gooto. Gange Adama Saydou mbeltoɗa. O wi maɗa ngara maɗa Gange Adama Saydou. Noddirteɗo Adama Melga Dia to e nokku meɗen mbiyeteɗo Melga. O wi innde maɓɓe e jettoɗe maɓɓe ñaami 5 sawdi albarka poli. Ɗo nodde gorko pullo mo haɗaani ɗaɓaani bonnaani kema kala je ñaagotooɓe toɓe kettugal jarga tan ko memo dañen wasani bandiraɓe sehilaaɓe mbiyeten Oumar Moƴƴo ɓi Yero Cillel. Ha kalden gorko pullo joɗanaɗo kadel suubayni. Ege tillo, gene tillo, heɗo welɗo ga beeli te anama sera ga masiraɗo bonir gon bonir jala sidi ñaage ñalaɗo. Gorko pullo dokko wone jala. Albarka gorko pullo joom bisimilla maari milla e damgal galle bamum. Biyeteɗo Amadou Moƴƴo maɗa ngana maɗi ɓiiji. E dow innde Ba Oumar Yero Cillel. E Ba Djibrilu Yero. E Ba Abdoul Yero Cillel. E Ba Kalidou Yero Cillel. O wi innde maɓɓe e jettooɗe maɓɓe ñaami kayitol sennge sawgi albarka ba. Haa kaalden banndiraaɓe sehilaaɓe, biyeteeɗo maana ngara maana Mamour Moƴƴo ɓii Baru jettaaɗo Jaaja Rasulullaahi walla Fatu, gorko pullo nelduɗo jooni jooni 3000 ugiya. Enen kaalda e gorko pullo dimo daneejo o, gorko pullo maana ngara maana mo njiimi njimmi o, gorko pullo mo nanmi njimmi o. O wiya dow innde Sow Demba Cissé. E Sow Demba Samba Yero. E Diallo Aminata Mamadou. Billal Biyama Jemere ɓe min wattaka ngaari. Debbo pullo mo wona fomuru, wona fomtu mulla, wona delenka, wona fimix, albarka debbo pullo joom kaalisaaji mawɗi e demngal galle Bamuɗo. E Dia Oumou Salif mbeltoɗaa. E Sow Oumou Salif. O wi innde maɓɓe e jettooɗe maɓɓe ñaami kayitol 500 ugiya kunaynaaɓe Simba Balbar. Anndi Mamoudou Barou, so gorko pullo moƴƴi walla yooɗi foti waade kono mbaɗa jaawa jah. Ko yi kuuñi mbaañi mbanni mbaɗe mbattoɓe mbaldaade e ñamaade. Anndi wima so jaaw hawaama ardaani banndiraaɓe sehilaaɓe. Mbeli noon ko waawde waade e jabbe jabbe gollaade mi waawi mi waɗi ko ɗum goonga pullo. Mi waawi mi waɗaade ko fenaande joomum waawa. Nodda debbo pullo mo haɗaani ɗawaani bonnaani jikke makko alaaji e ñaagotooɓe. Kettuɓe ngal jargataako gumi e mo dañi en wasaani banndiraaɓe sehilaaɓe mbiyeteeɗo Bari Tulla e Samba. Debbo pullo ɓuri jammaaji nokku kan wiyetooɗo wiyetee maana ngara maana mbimi gaaraas. Kono debbo pullo ɓuri jammaaji nokku kan wiyee Bakkel Saare liɗɗi e leɗɗe. Haa kaalden gorko pullo mbiyeteeɗo Dia Moussa Abou. O wiya dow innde maana ngara maana baadiraaɗo tedduɗo baɗanteeɗo bannda o. E dow innde Ba Ama Jibi baɗanteeɗo bannda o. E Sow Ceerno Samba mbeltoɗaa. Dia Ceerno Samba mbeltoɗaa. E Diallo Mamadou Amadou. E Sow Hamidou Sam. E Ba Jibi Abdoul mbeltoɗaa. E Ba Abou Jibi. E Diallo Adama Amadou. E Dia Ama Jibi mbeltoɗaa. E Ba Kalidou Abdoul. E Dia Abdoulaye Abou. O wiya dow innde maɓɓe e jettooɗe maɓɓe ñaami kayitol 500 ugiya albarka. Ɗo noon maana ngara maana ko yillam. Nodde gorko pullo mo haɗaani ɗawaani bonnaani jikke makko alaaji e ñaagotooɓe tedduɓe ngal jargataako gumi mo dañi en wasaani banndiraaɓe sehilaaɓe. Taw ko biyeteeɗo Jibi Amadou Demba Dia, min mbiɗo mi moƴƴiri Amadou Demba Dia. Moƴƴe wonde e Kaali Amadou Demba Dia, jontaare wonde e Moussa Amadou Demba Dia, albarka jammaaji e Mamadou ko albarka jammaaji e Kaye Samba Law. Nodde gorko pullo mo haɗaani ɗawaani bonnaani jikke makko alaaji e ñaagotooɓe mbiyeteeɗo Dia Abdoul Ali Mamadou noddirteeɗo Abdoul Ali Kodil. Haa kaalden mbiyeteeɗo Boli Samba Amadou, o wi ɗo ngartuɗen e yillam ɗo. O wi omo juuranɗo sukaaɓe agaaɓe baali tawi kadi ko miñiraaɓe. Kañum e baaɗiraaɓe. E dow innde Boli Jibi Amadou. E Diallo Harouna Bacil. E Ba Abou Kalidou. O wi innde maɓɓe e jettooɗe maɓɓe ñaami kayitol maana ngara maana 500 ugiya albarka. Anndi Boli Samba Harouna. Albarka gorko pullo mo haɗaani ɗawaani bonnaani jikke makko alaaji e ñaagotooɓe tedduɓe ngal jargataako gumi mo dañi en wasaani. Ɗo nodde gorko pullo mo haɗaani ɗawaani bonnaani jikke makko alaaji e ñaagotooɓe mbiyeteeɗo Ba Amadou Mamoudou Al Suwaadu. Nodde gorko pullo mbiyeteeɗo Oumar Moƴƴo maana ngara maana mbimi taw ko ɓii Mamadou Salli e Abou Mamadou Salli. Ɓeeɗo wonɓe fulɓe bonnaani mbaali jammaaji nokku tawɗo wiyetee mbimi l'islam. Nodda Demba Adama Ceerno e Harouna Ceerno banndiraaɓe sehilaaɓe sukaaji e demngal galle baaba. Ɗo noon njiimi banndiraaɓe sehilaaɓe. Ndugu Samba Ceerno Samba Yoro golle moƴƴe mbaɗaani Samba haɗaani ɗawaani bonnaani jikke makko alaaji e ñaato gorko Sonngorinaajo mo haɗaani ɗawaani o. Albarka jammaaji e nokku tawɗo wiyetee Kaye Samba Law. Nodda gorko pullo biyeteeɗo Alassane Kande. Noddirteeɗo Wadde. Weli noon ko waawde e jabde jabde e gollaade. A jaaraama ɗoon Jaawo Yaakuba Sule. Anndi mbiimaami ɗo ko aadi bil aadi, salaade aadi noon ɓuri firtude aadi. Ɗo sen ngarti ɗo keewɗen naatde kono kan wiye yoogi aynaaɓe nayi banndiraaɓe sehilaaɓe. Tawi koye dammugal debbo pullo mo haɗaani ɗawaani bonnaani jikke makko alaaji e ñaagotooɓe. Kettuɓe ngal jargataako ko mo dañi en wasaani banndiraaɓe sehilaaɓe mbimi ko biyeteeɗo Fatimata Ismaila noddirteeɗo Tanja. Albarka debbo pullo joom asor tojje kaalisaaji mawɗi e dammugal galle baamu. Ɗon njiiɗen debbo pullo biyeteeɗo Kumba Demba Cewgel noddirteeɗo Arabal Jaaɓe. Kono en njiiɗen Binta Samba Hawyel e Aysata Samba Hawyel, subakaaji e damgal galle baaba weli noon ko waawde waawde e jambe jambe gollaade. Ɗon njiiɗen Fatimata Iso noddirteeɗo Malel. Ɗon njiiɗen debbo pullo banndiraaɓe sehilaaɓe mo haɗaani ɗawaani bonnaani jikkema kalaaji e ñaagotooɓe. Kettuɓe ngal darga taar kume mo dañi en wasaali biyeteeɗo Penda Moƴƴo ɓi Ousmane Dindin. Moƴƴo wonde Rama Ousmane Dindin. Kono haa kaalden gorko pullo mo haɗaani ɗawaani bonnaani jikkema kalaaji e ñaagotooɓe no kala ɓe yo gaynaaɓe nayi. Biyeteeɗo Aliou Moƴƴo ɓi Samba Hawyel ɗi kodda mo nayi ngañaani. Anndi o wi waali wondi mana ngana maɗa ko morso salade aadi ɓuri firtude aadi. E dow innde Ba Ama Jibi gorko pullo jooɗanaaɗo kaset o. E joom suudu muɗum. E jeewo jam o. Jeewo mona fomul o. Jeewo mona fomtu mulla wona dimo ñaagi e jawdi wulla o. Debbo pullo belɗo mande haa no feewi. Emin naati galle o. Debbo pullo joom mana ngana maɗa, mana ngana maɗa tufam kosam. Debbo pullo kayitol 6000, ukke 6000 mbuɗo bisimilla mon sukaaɓe naalankooɓe. E dow innde Sow Ifra Aliou. Kanŋe Adama Saydou beltoɗa. E Diallo Amadou Hamme. E Diallo Amadou Hamme. E dow innde banndiraaɓe rewɓe. Bari Kardiatou Djiby beltoɗa. On jewni mana ngana maɗa ko Bari Ifra Demba. E Sow Rigli Mamou Jeewo Jam o. Diallo Fatimata Ismaila noddirteeɗo Tadja. E Diallo Mbourel Ismaila, Mboure Jumbo Jullo Jumbo ne Jullo Mboure mo kotoɗe kaƴaɗe couleur maje kaƴaka mbayla. Ha yo Mboure moƴƴa ngari. O wi innde maɓɓe e jettoɗe maɓɓe ñaami kayitol ɗe Sawdi Aliou Samba Hawyel albarka. Joɗɗo wonde Sisi Samba Hawyel. Korsuɗo wonde mana ngana maɗa Harouna Samba Hawyel. Cetto o kuli ceeko kayitaji Aminal Muminin julɗo kulɗo Allah. Ceerno Tuggude Fasini Aliou Lamara Tum Aliou Fewno Mimara Fewno Muhammad Rasulullahi wallazina ma'ahu. Haa kaandina gorko pullo bere mana ngana maɗa Ba Alassane Abdoul. O wi ɗo jewten mana ngana maɗa mawniraaɗo tedduɗo Ba Amadou Djiby Houdou. E dow innde Ba Djiby Abdoul. E Ba Kalidou Abdoul beltoɗa. E Ba Oumar Djiby beltoɗa. E Ba Abou Djiby beltoɗa. O wi innde maɓɓe e jettoɗe maɓɓe ñaami kayitol ɗi e Sawdi albarka pullo. Anndi Alassane Moƴƴo mana ngana maɗa ɓi Abdoul Korsu wonde Kalidou Abdoul ɗo e galle ba mon ɗum wonno. Heddaaki noon e waɗde kono hatta ko wonno kaaleɗe waɗi haalaɓe ham tan ɓuri mayaani. Kono ngol weli ñande mbalɗen e damgal gorka pullo 43 joom ne tetti ɓingal jarga tan kumen kono mo dañi men wasani. Egga tillo e gene tillo heɗo belɗo ga beeli teeya. Gorko pullo moƴƴo haa no feewi. Gorko pullo dimo daneejo 43 joom neydi. Tetti ɓingal jarga tan kumen kono mo dañi men wasani jol wolo yoɗo ñanto fanda toora ko moole tan bandiraɓe sela biyeteɗo Ba Boulaye en. Ɗon jimi gorko pullo biyeteɗo bandiraɓe selaɓe konne e moƴƴo ɓiwaji. Noddirteɗo Basirou Noto subakaaji e damgal galle baba. Fini weeti mbaynimi jiɗi men gorko pullo biyeteɗo Bari Hajji Hammet. Joɗɗo wande Demba Hammet, jontaɗo wande Djiba Hammet. Allah ɓuuri e pullo, pullo ɓuuri e beero kam subakaaji e damgal galle baba noddirteɗo Jeneti. Haa jooni kalten bandiraɓe selaɓe ko Ba Alassane Abdoul, miñiraɗo tedduɗo, miñiraɗo moƴƴo haa no feewi o. O wiya dow innde bandiraɗo debbo biyeteɗo Ba Hajel Djiby. E dow innde Sow Salamata Harouna Billal mbiyama jimmere mbimmi ngo saka ngaari.